بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Eɗen jannga Hidayatur Rawi. Aha. Ɗerewol no foti njaarete ɗen? 24. Ɗerewol 24, 24. Eyi. فالاسم يعرف بالتنوين ثم بأل والجر أو بحروف الجر كالرجل. فالاسم innde, يعرف innde annditirte, بالتنوين ko tanwin, والجر e jarru, أو بحروف الجر ma walla karfeeje jarru, كالرجل ko wayno gorko, ko alamatul ismi o haalata hannde. فالاسم innde, يعرف innde ene annditire, بالتنوين tanwin, ثم بأل refti al, والجر ma walla jarru, أو بحروف الجر ma walla karfeeje jarru, كالرجل ko wayno gorko ni, o haali maale nayi. Eyi. Yani omo sharhina, o wi o faanditi. أن لكل واحدة ene woodani kala gootel, من أنواع الكلام e nooniyaaji haala, علامات ene woodani ɗum maale. علامات, أن لكل o woni khabaru anna o, علامات woni ismu anna o. Aha. أن لكل علامات wiyete, wona علامات de, علامات, علامات wiyete, eyo. Ha, تميزه ene paltomo, عن أخويه ga musiɓɓe makko ɗiɗo. فالاسم innde, له أربع علامات innde jogii ko maale nayi. وهي kanje, التنوين ko tanwinu, tanwinu to bannge luga, التصويت ko daande ñuuñde. O watti heen الجميل, ɗum ko min watti heen tanwinu, yo mbiɗen ko taswitu, kono yo taw ene yooɗi de, tanwinu o ma wona jamilu. Aha. كنغمات الطيور ko wayno ñuuñaali ndiwri. إذ لا يقال sibi wiyetaake, على نهيق الحمار mbabba so hani wiyetaake ko tanwinu, wadde tanwinu ko daande de, kono noon ko mande yooɗa, wadde ko ñuuñaali. So mbabba hani a wiyata ko tanwinu, a wiyata نون الحمار, ɗum wiyetaake, wadde nawwana o ko ma yooɗa. Ko ñuuñaali bojji ɗi so enen jooɗi ko wayno ciikaali pooli en ene wela neɗɗo, ko ɗum wiyete tanwinu. التصويت الجميل ko taswitu jooɗɗo. إذ لا يقال sibi wiyetaake على نهيق الحمار e kanaali mbabba. التنوين ko tanwinu, eyo. أو نباح الكلاب, rawaandu so wofi wiyetaake ko tanwinu. Wadde tanwinu o ko taswitu de, kono ko التصويت الجميل, eyo. التنوين tanwinu. Ɗum ɗon wiyetaake تنوين ko tanwinu. إذ لا يقال على نهيق الحمار ونباح الكلاب تنوين wiyetaake ko tanwinu. واصطلاحا e kawraangal nahwiyankooɓe, هو نون ساكنة ko nun cuknuɗo. تلحق mo ene ƴellito آخر الاسم wattande haa jooni innde, لفظا to bannge lafzu ko nun, tanwin ko nun, ko nuna rak. زيد، زيدا، زيد. Dal o turoto haa para, nun cuknuyel ngel, ngel rewa heen. زيد. Mami adda dammata daali o nde nuna rak o rewa heen. زيد, mami adda kasrata daali o nde nuna rak rewa heen. زيدا, mami adda fathata daali o nde nuna rak rewa heen. Nuna rak o so rewi heen, نون ساكنة ko cuknuɗo o wonata. Aha. نون ساكنة تلحق omo ƴellito آخر الاسم wattande innde. لفظا to bannge lafzeede o wowlete tan, o haalete tan. لا خطا o winndetaake kanko nuna rak o. الأول. فأل أل. Ha? الثاني ɗiɗaɓel ngel. وأل e al, العلامة الثانية o ko al. والمقصود بها muuya e muɗum. أداة التعريف ko harfeere taarif, harfeere taarif, harfeere nde ne waɗa innde anndaande. الثالث battowel tati ngel. الجر ko jarreede. وهو لغة المد ko fooɗde wiyete jarru. واصطلاحا to bannge kawraangal nahwiyankooɓe, الكسرة ko kasra. وما ناب عنها ko ene lomto ɗum, الكسرة التي يحدثها العامل وما ناب عنها. Aha. الرابع battowel nayngel. دخول حرف جر naatgol harfeere jarra. ومجموعها denndengal karfeeje jarra. 20 ko 20, huruful jarri ko 20, fof so renndi e ɗemngal arabeeɓe, huruful jarri fof so renndi ko 20 hawrata. 20 حرفا ko karfeeje 20. ستأتي maɗe ngaroy. في آخر الكتاب e wattande deftere to so Allah jaɓi. Inchallahu. واعلم anndu omo ɓeydanma. Anna Cheikh Ceernaajo o, rahimahullahu ta'ala, yo Allah yurmo mo, taraka kasiran, o acci ko heewi, min alamati lismi, alamatu lismi ene keddi haa keewi. Ahammuha, ɓuri heen himmude, al isnadu, ko yo tuugne e makko. Al isnadu, kala ko tuugna e muɗum ko innde. Tuugnaade woni ñaawene dow makko, mbiɗa qama Zeydun, a ñaawe dow Zeydu o wonde ko dariiɗo. Mbiɗa Zeydun qa'imun, a ñaawe Zeydu o wonde ko dariiɗo. Is bihi, sibi ko e isnadu o, yu'rafu, anndete, ismiyatu, inndeyankaagal, ma la yaqbalu, ko jaɓata, hazihil alamati, ɗeɗo maale nayi ɗe, nayi kaalaaɗe ɗe fof won ko jaɓataaɗe. Won ko jaɓataaɗe ko wayno man, man jooni jaɓata tanwin, jaɓata khafdu, jaɓata harful khafdi, jaɓata alif e lam. Holno nganndiranmi ko innde? Mami tawa heen isnadu. So mi tawi fiil ene tuugi e mum, ma walla innde ene tuugi e muɗum, mi annda ko innde. Eyi. Ma la yaqbalu, ko jaɓata, hazihil alamati, ɗeɗo maale fof, kullaha, kanje fof, ka man, ko wayno man, wa ma e ma, wa min alamati lismi, ene jeeya e maande innde. At tasghiru, kala ko jaɓi waɗeede tasghiru ko innde, fiilu wattaake tasghiru, harfeere wattaake tasghiru, kala ko tasghir naate e muɗum ko innde, yarhamukallah. Wal jam'u, kala ko jam'ina kadi ko innde, alamatul ismi, jam'u ene heen. Fiilu jam'intaake, harfu jam'intaake, eyi. Wal idafatu, e laafeede, fiilu laafitaake, harfeere laafitaake, kala ko laafa ko innde, eyi. Wa ghayruha, e tana muɗum. Illa annama zakarahu, sana tan ko ceernaajo o jangti ko. Huwa ashharu, ɓuri lollude. Al alamati, e maale ɗe o haali ɗe ɓuri lollude. Fa qawluhu, omo arbo jimol ngol, fa qawluhu, konngol makko. Falismu, ko o wi falismu ko. Mubtada'un, lismu o ko mubtada'u. Wa yu'rafu, yu'rafu o. Fi'lun mudari'un mabniyun lil majhuli. Wa na'ibu fa'ilin, e na'ibu fa'il, yu'rafu ay huwa. Mustatirun, na'ibu fa'il o ko cuuɗiiɗo. Taqdiruhu huwa. Yarji'u ila lismi, ruttoto ko e innde nde. Falismu yu'rafu ay huwa. Wal jumlatu, jumla yu'rafu o. Khabarul mubtada'i. Wa bit tanwini, bit tanwin o. Jarrun wa majrurun. Muta'alliqun bi yu'rafu, yowiti ko e yu'rafu he. Wa summa, summa. Harfu adfin, ko harfeere adf. Wa bi al, bi al o. Ma'dufun, adfa ala tanwini, ko e tanwin o. Wal jarru, jarru o. Ma'dufun alayhi, ko e makko adfa. Wa aw, aw o ko harfu adfin. Bi hurufil jarri. Mudafun wa mudafun ilayhi. Wa karrajuli, karrajuli o. Al kafu, kafu o. Bi ma'na mislu, misla rajuli. Khabarun li mahzufin, ko khabar wonde ko momta. Ay wa zalika ka qawlika. Wala wa zalika? Wa zalika ka qawlika. War rajuli, rajul o. Majrurun, koko jarrira bil kafi, kafo. Summa qala, kaade ɗon, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.